وما تنفقوا من شيء فإن الله به عليم لن تنالوا البر on dañata moƴƴere nde baraji ɗi aljanna o ɗum dañata ko hatta tunfiqu mimma tuhibbuna ha nafugon e ko ɓurɗon yidde ko jomum ko ɓuri yidde ko taw ko hen ittata en sakkoro wona ko jomum yiɗa ko ganduɗa no wino to ni o ƴettata ɗum so wona taw on muɓɓu gittan dokke o ko yiɗi ko on dañowo ko dañete e dokkal ko wa ma tunfiqu min shay'in kala noon ko mbawa noddude hunde konde heewi ko fof e konde famɗi ko fof fa inna allaha bihi alimu allah ne andi ɗum te ma o yoɓ ɗum haydara mankinta hen yahudiyankoɓe ɓe mbiyanaɗo sallallah sallam aɗa wiya an gonɗa koye laawol seydina ibrahima te on ñamata no tew geloɗi ƴetta kosam geloɗi allah wi kullu ɗa'ami dendagal ñamde kana hillal li bani israil fo en deganno bani israil en bani israil fo en degannoɓe ñamde fo en degannoɓe illa ma harrama israilu ala nafsihi sona ko israil hono yaquba harmini e hoore mum donc harmini e hoore mum ko ñamde geloɗi wanno ko hebnode rafi ni wi alqul nasa o taka allah so selli o ñamata ha ngeloba allah sellimo kisi ɗum waɗi ngeloba harmi e makko ɗum o harmin ɗum min qabli an tunazila tawde ko addi tawde jippinte sabu tawde jippinata kono annabi moussa ari nde ɗum adi annabi moussa no feewi no feewi ɓul wiiɓe faatu bi tawrat gadde tawreta fatluha jange ɗum ƴeewon so on tawata kon kan haala wonde ko kanko yaqub harmini e hoore makko tewgeloɓo ko adini tawreta jippinte in kuntum sadi so tawi ko gonɗi ko mbiɗon ko so tawi oɗon gonɗi ko mbiɗon ko gadde tawreta ƴeewen ko gaddi an tawreta de ɗum gandi e penata faman iftara kala fefindiɗo alallahi alkadiba fefindi alfinade min ba'de dalik caggal ɗum ɗon caggal hujja o laabti wonde kalmingol ngol ɗon ko yaquba tan harminno e hoore muɗum wona gila ko wonno seydina ibrahima caggal toon ɗum laaɓi ha gasi goɗɗari ne fenno wiya ko annabi ibrahima harminno ɗum folaki mudara ɗon gon toñaɓe anda gonga ha gasa rutto salo gonga o adda finade wiyen tabitina ɓen gon toñaɓe qul sadakallah wiiɓe allah haali gonga e kala ko allah haali ɗum tan woni gonga o fattabi'u ngabboɗe millata ibrahima laawol ibrahima ngol gommi e mumgol min mouhammad seydama sallah sallam wiiɓe noon ngabboɗe laawol ibrahima ngol hanifan tawne woni ga kala diineji taw ko l'islam ɓolo ɓoccollo won toon wa ma kana min al mushrikina seydina ibrahima meeɗa jeeyede e sirkuɓe rendoɓe allah goɗɗum kanko ko islam tan o jogii o ala diine goɗɗo yahudiyankoɓe kamɓe ko wonno saafo no jogii cukorlo ko hakkuno ila sallah sallam hakkuno ɓe julɓe ɓe mbi onon de hayso son keeɓi qibla men adi qibla moɗon so goppi qibla men on de adi allah wi inna awwala baytin wudia linnasi lalladi bi bakkata inna awwala baytin ardi fof suudu adindu wudia linnasi wannede yimɓe en ndewa hen allah adi fof ko lalladi bakkata ko wondu bakka ndu bakka ko kañum wiyete makka no wiye bakka no wiye makka ndu suudu fo adima heede mbe allah ene rewe hen ɗo yimɓe kay mi mana suudu fo ha allah rewe hen fof makka adi ndeke so yimɓe qibla adini makka ardi kaaba ardi ewa malaikaji ma noon ko
aadinde adama tagete hakkude mayri e agsani mahete cagal makko cagal adama jibinade agsa ma ɗum coonne cagal ɗum agsa masde agsa ma hoya noon haddisi wi wiyama leydi ndi nde tagetende ɗo kaaba dariɗo ɗon fo adi feeñde e leydi ɗon adi feeñde hankkadi noon werta ha yaaji on kaaba noon mubarakan ko barkina ko baɗaɗo barke ko baɗaɗo barke kadi wohudel lil alamina ko peewal wonde binduɗe omo holla laawol wonta goyɗe fof fihi ayatum bayyinatun en waɗi hujjaji laabtuɗi en waɗi maale pille laabtuɗe ene jeeya hen maqamu ibrahim darorde seydina ibrahim to dartono o maha kaaba ɗo ɗum nan ɗon haa joni ɗum nan ɗon batte tele makko ene heen kañum fof e juutde jaman gillen haa joni nan ɗon ne reeni so ari maayi koyɗe makko ɗe kadi ne jeeya kay sa cuuɗlu sa ari ɗon kala moƴƴere mbaɗanɗa ko sowete haa heewa kadi ndiwri weyata e dow suudu hee so ari tan taaro suudu ndu kam wiyama hay avion reta dow ɗon reta dow makko wa man dakhalahu kana aminan kala naatɗo e suudu hee nokkoto wonɗo o wanne foti hoolade kana amno poɗɗo hoolade sabu ɗon hay lega mum ne haɗa heleede hay polli ne haɗa wareede alaa ko haali neɗɗo kam walillahi ala nnasi hajjul beyti man istadaa ilayhi sabilan ndun suudu haa jooni ne jeeya teddugal mayru walillahi ala nnasi ene waɗɗani allah e dow yimɓe hee fof hajjul beyti hajjude ndu o suudu yaade hajjoyde faando suudu ndu yaha wangoyo e mayru ɗum allah ne waɗɗini ede yimɓe fof yo jaambaɗanamo ɗum kanko allah man istadaa ilayhi sabilan kala kadi laal faade e mayru ne waɗɗi ɗum yaade tan mana jomum ne selli ne sembi ne hooli zaade ne woodi paas ne woodi ne waɗɗi joomum yaha hajjoya wa man kafara kala jedduɗo farilla allah o noon fa inna allaha ganiyun allah kam ne yondini gaabinde enen fof so en moƴƴi en ɓuri en peewi ɓeyatama haydara enen fof so en gooñima en calima usratama haydara allah yondini gaabinde ɗe nde ko yemete ko fof ko ha nafa yimɓe tan ko hatte ko fof ko ha nafa yimɓe tan قل يا أهل الكتاب ويأهم أهل الكتاب لما تكفرون فلقوا جدنتون بآيات الله آيات الله ده هنا القرآن فلقوا جد القرآن تيوى الله شهيد كسيده ومتوى على ما تعملون بطنكو فوق انغند الله انتوى فلقوا سألوا جد القرآن تيوى انغند كون يبوي تبدو يتين جد منكو بندي جد القرآن كون جد منكو بندي قل يا أهل الكتاب ويأهم أهل الكتاب لما تصدون عن سبيل الله هلكو فتنتين هلكو كيرنتين بلاول الله ورن تيم بلاول الله جد أرنا في دين هيفوف ورن فركرون هاجون نجوك ورن جد تيم بمن آمن كلهم قولين ngaron balam fer haajomu yalta hen tabghunaha iwadan ko ndat lawol wonde ko lawol goñigol odon biya diino ko tardinte yimbe hardi bi yarde yeso yaadani e jamanu he fewani gel baano odon bonna nyaawoji diino ko sabi odon badno wa antum shuhada tewdon ceedi wonde odo diine ko won diine mo Allah yidi o ko won diine mo Allah welaawo ko woni defte modon he ko won fof fok saabe ɗon mbaɗ noon te oɗon nganndi omo allahu bi gafin amma tan te oɗon nganndi allah wona bersindi ɗo ko mbatton ko oɗon nganndi mbatton ɗo ko koye yoɓoy heɓi ɗum haa timmi fok saabe ɗo mbaye noon yahudiyankoɓe
wonna konne Madina he be gandi leji didi mawdun awsa khazaraj en kabi dubi cefande nde la sallallahu alaihi wasallam wadi feere fof haabe kawri be gonti gor ko ron kana hebet yewden ko be nyen watere gotam be yitan asu khazaraj baadi mujjondirde ni dum mettimo o felliti wadde feere no itti firna ko mabbe tan waare mo haala e kaare ko be ni kaare en mamira mabbe no barde don noni waare mo haala haabe la wondir haala waare immi mawde ha pilde habde kay Allah wi ya ayyuhal ladhina amanu e mon jubu goni be Allah intidi'u sun daftima fariqan hunde min alladhina utika hunde Allah do serbe beeda yahudi ko sun daftima hunde mabbe yardukum baadi ma ton batana kafirina heferebe baadi iman tagal do on kala beedo ma batana heferebe tagal on goni jirbe hagasi wa kayfa takfuruna holno jeddirton holno gontirton heferebe wa antum ta onon tutla alaykum in bisra e modon ayatullahi ayaji Allah wa fiikum rasulu ta'ala makko na e modon kodon ji niraade Allah nan wondi e modon ene jangana ayaji Allah holno gontirton heferebe wa man ya'tasim billahi kalno mutride Allah nangude Allah hatidi fagad hudiya ila sirati muslim makko rewnama ila wal portingol ndeke e jow nangto Allah hatidi dentodon be ko bonno yahudi ko bonno ya ayyuhalladhina amanu e hemon jube gondimbe ittaqullaha dentode Allah haqqa tuqatina foti dentorede ni dentorede no foti dentorede fiti ko yo dofte taw wafataake yo mante taw yeddantake nemaji makko yo siftore taw yejjittaake nda sallallahu alaihi wasallam firi dum be mbi ina la sallallahu alaihi wasallam wal baado waade ni dofta Allah taw wafata ne yetta taw yeddata ne siftata yejjita satide on sa fonu sif dum don on nenya war ita Allah wi fattaqullaha masada'atum kullu Allah fadna bawir don o hoytini alhamdulillah rabbil alamin wala tamutunna wa tamaye koy illa wa antum muslimuna sanata ko on julbe jogil islam jibrani be Allah ta gor maye koy sanata ene woni jibril Allah ko laabi jabande Allah ko laabi wa atasimu nantade bi hablillahi bogol Allah jami'an onon fof onon fanante bogol Allah he mana dina makko wala tafarraqu wa certe tagal on ngoni julbe hankadi ngone gotum onon fof ko on gotum ko dina o rendi non hankadi ala leñol ala hinde ala heddi wadhkuru chiftare ni'matallahi alaykum neema Allah e modon hanki gondon ko habdibe odon kulondiri odon gagnondiri odon goppondiri hande on gonti gotum odon jiddondiri odon korsondiri odon nangondiri dum ko neema Allah mawdo e modon ciftare non iz kuntum a'da'an gondon andirbe e der modon fa allafa bayna qulubikum hawdini bedde modon wadi bedde mum kawrude notton andirbe fa asbahtum gontudon ikhwana musibbe binemati sabnema Allah nema Allah ba Allah on won sababu hande muton jidi yimay babu tewa kuntum ala safa hufratin minan nar te gon don ko tondu ngaske jengol ko hen darin don e mo tibbirno fof fof nder jengol ko do gon don fa ngada ko mina Allah dandi on hen sawli minagal na don liman ndaddon e gol jengol den non jette Allah e ko Allah wadan non ko kadalika dum do laftirni ko hono ni de yubayyinu Allahu lakum alla feññindiranta on ayati ayaji mum de koni wala tan ayaji makko de la'allakum tahtadun be don peewa be don jiir lawol mbaawa rewde hen waltakum minkum ye jeye emon
yowon e nder mon ummatun dental ɓe ngannduɗaa yad'uuna ilal khayri ko nodduɓe faade moƴƴere yo julɓe keɓe nder mum yimɓe ngannduɗaa dariiɓe noddude yimɓe faade moƴƴere taw naa fof tan jooɗo han hay goto daraaki heen taw ɓeen wa ya'muruna bil ma'rufi ene jamira ko moƴƴi wa yanhawna kadi ko boni kala ko jii ko moƴƴi ne jamira kala ko jii ko boni ne kada ɗum yo heɓa e nder mon ɗum so heɓaaki foccataako kala galle ne foti jogaade baaɗo noon kala leegal ne foti jogaade baaɗo noon kala wuro ne foti jogaade baaɗo noon ndeen tawata laawol kono gooto fof so tawi wiyama ko ceen tan hakkunde on gooto fewata ulaayika ɓen waɗoɓe noon ɓe humul mufnu ɓe ngol malaaɓe ko ɓen ngoni malateeɓe ɓe yalla luttane ɓen ewa wala takunu woto ngone kalladina hono ɓen tafarraqu sertuɓe waxtala fu luurdi gonno koye dine he gooto tagal ɗum ɓe ceerti e mbaɗi dente goto foti tilno baŋnge woto mbayeno ɓeen ni waxtala fu ɓe luurdi min badi ma jaahum ɓeyna taga hujjaji ngari e maɓɓe ɓe jii hujjaji laftuɗi wonde oɗo de woni ko e goonga woni ko e laawol woni ko e sunna laaɓɗo cere kam fof ɓe nganndiri noon tagal ɗum ɓe ceerti mbaɗden toon den toon woto mbayeno ɓeen ni ga dande jeeyde ɓeen o ulaika lahum adabu azimum ɓeen ko lefte mawɗe ɓe keɓoyta man honde ɗe ɗe garata ko yawma tabyaddu wujuhun wa tasaddu wujuhun ñande jiitaa jeesɗe goɗɗe en danwi enen belti enen belka wa tasaddu wujuhun jeesɗe goɗɗe ne ɓowli ne ñirɓini ne tummini ñande heen ɓe jeyata lefte bonɗe ɗe ɗum woni ñande darngal holko saabo ɗe jeesɗe niɓɓiɗne ɓoola o yii fa amma alladina saddatu wujuhum ɓe ngannduɗaa jeesɗe mum ko ɓowli ɓe jeesɗe ɗe ɓowli niɓɓiɗi ne tummini saabi ɗum ɓe mbiyete ko akafartum ba'da imanikum ɓe mbiye mbata on kam on jeddu caggal on gonɗini on naati liman haa gasi caggal ɗum jaltuɗon heen penɗon on ɗon liman ƴettuɗen feere wonde mbete noon mbaɗɗon tawde ko noon noon ko yuɓɓol alaa meeɗe lettude bima kunta kum sabu ko jeddan ɗon ko meeɗe lettude sabu ko jeddan ɗon ko heddiɓe joom jeesɗe daneeje ɗe wa amma alladina biyaddu wujuhum amma joom jeesɗe daneeje ɗe ɓen won julɓe tigriɓe heddiɓe e aadi ɓe ko fi rahmatillahi ɓen kam ngoni koye njirundeeru Allah ngoni koye aljannaji fum fiha kaalitaɓe ɓe jaltata toon ɓe keddoto ɓe gona yaltoɓe tilka ayatullahi ɗum ɗo ko haala ɗo ko ayaji Allah wona miijoji yimɓe tan ne kaala ala ko Allah haalir ndani ganden ko noon tigi woora natluha aleyka e minditoreɗe e ma an Muhammad sallallahu alaihi wasallam bil haqqi e dow gonga ko ayaji Allah albisitta e ma Allah haalantuma ɗum e dow gonga tene foti wonde wama llahu yuridu zulman lil alamin Allah yiɗa toñde tagoje ɗe neɗɗo watta o nangani taw toñi ɗum taw waɗan haydara o yiɗa ɗum walla te joni majjere jaha e majjere ha ma o sumoy ɗumen o watta ɗum wadde Allah wadde gonga haalaɓe holla yimɓe haalaɓe ceer yimɓe fof ganda jiɗɗo rewde heen rewa heen male cariɗo so wonima so sumyama kañum sumi hoore mum so kañum sali rewde e laawol ko wona wonde anda kam walillahi ma fi samawati wa ma fi l ard ko Allah jeeyi ko woni asmanuji e kono leydi fof kanko tagi kadi kanko jeeyi fof ko jiyaɓe makko walillahi to jooɗo makko gueɗe fof kadi faati koto makko hunde fof faati koto makko hay hunde ala ko faati hoore mum wadde faati ko goɗɗo kuntum on goni on leñol Muhammad sallallahu alaihi wasallam on goni on goɗɗo leñol to gandal Allah khayra ummatin leƴƴi fof ko leñol mum ɓuri kala leƴƴi oxrijat meɗi yettini yimɓe kala leñol mango feeñde aduna heen leñol mango ɓuri moƴƴude holko waɗi noon ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna 'anil munkari oɗon jamira ko moƴƴi oɗon kaɗa ko boni wa tu'minuna billahi kadi on gonɗini Allah fof saabi leñol ngol ɗum moƴƴi leƴƴi fof fof saabi leñol ngol ɓuri moƴƴude leƴƴi fof ko ɗe geɗe
golma fof ko jamiro ko moƴƴi kado ko boni teeni gomni Allah mana ko yamirta ko fayi ko yamiro Allah kado ko fayi ko harde Allah dum wadde ñu ko bulji fu moƴƴi wonko dum wiide ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم سن أهل الكتاب جونو غوندي سن أهل الكتاب جونو غوندي لكان خيرا برنا مجد مبه برنا مجد مبه وانا كون جابه tan غوندي ne keddon hen ngoni yewdo ko moji kado ko boni hadan min hum mu'minun e jigi gondi e jigi julbe non kam be ahlu kitaab kadi wana kam fo ngoni bombe be ala jigi moji e jigi gondi ko en Abdullah ibn Salam radiyallahu anhu wa ashabihi kono wa aktharuhum kubur heedo kambe ahlu kitabe alfasiqun ko ni kanyum ngal fasiqe kubur heedo ko fasiqe ko hefere jabani gonga o jokke haaji mon non ko tefside kadi wot kulebe lan yadurrukum bi lortaan en baawan lorde yahudiyan ko be woni jene mbade he dolni ne mbay yirbinaadi ni kadare mbawna lan yadurrukum lortaan illa adam sanaran jennoje ga gede ba dum tan jogani dum tan bawana dum kay ba bal ku takra kay mon kay jom haale ma bayala e ma ko bal ku jokko ajuma te way yu gatu ko sebe kabi e mon se pelti hadde e mon be mbiyo don cuusa on bawa hare ga kirket ne pelti hadde mon wallu ko ba nyen hen ma be dog ma ko kollo en ciagaleji sabu nyen hen ma be dog ma poole be doga wonane ko ɓe gijoto ko oɗon kula woto kuleɓe a dara e mbawnama summa laano somi kadi e balletake ɓe jingantake Allah wallata mugo e dow moɗon Allah walla ɗon tan e dow maɓɓe durbat alayhim zillatu aynama tuqifu durba alayhim ne fawi maɓɓe a zillatu ko yeere aynama tuqifu kate mbawi tawede koko yeere tan fawi maɓɓe kamɓe ɓe kaawe goote men ɓe jeeɗum toon leyɗele maɓɓe to ne jogii galle ne jogii oto moƴƴo ne jogii gonka moƴƴa te kamɓe ligginta ɗum de ɓe ngalaa ko joomum jogii ko e mbaawa wadde joomum wattani ɓe kaawe ɗum kamɓe ɗum zillatoo tamon ɗon joomum jogoo haa heewa kono jiraa foti kawa miskin aynama suɗi fof illa bi hablin min allahi wa hablin min annas so naade ɓoggol gimmorngol e Allah e ɓoggol gimmorngol e yimɓe mana ko matan balla Allah e balla yimɓe enta heen nde mo ngona huunde haa ɗo gonɗen ɗo kala to ɓe keɓi doole wonta ɓe ɓaggii kamɓe yahudiyankoɓe kala to ɓe doole wonta ɓe ɓaggii kamɓe bolɓe eɓe jogii fof kono eɓe mbawa heedal ma ɓoggol goɗɗo tan nde mbawa wadde hunde hawni Allah haali gonga wa baawu ɓe duttodi bi ghadabin tikkiri min Allah immorde Allah ɓe duttodi tikkiri immorde Allah wa duribat alayhimul maskanatu kadi miskinagal fo wawi dow maɓɓe miskinagal fo wawi maɓɓe haa so ɓe ñooti ɓe ñotta ko haa faaɗa fo ɓe ponde ɓonde ya fota ɓe mbatta yaade ɓe mbiɗo ko bonande Allah ko mel miskineɓe wona jogaade ɗum jogii haa heewi kono miskinagal gasa e maɓɓe sabu jomum ko jogi ko en ɗawi haa ɗawi hoore muɗum zalika waɗi noon bi annahum sabu kamɓe kanu yakfuruna bi ayatillahi ɓe jeddanno ayaji Allah ɗe ɓe jeddanno ayaji Allah wa yaktuluna ɓe mbaɗa annabaɓe mbayata haqqin faada e goonga ko ɗum saabi Allah fayi maɓɓe ngal ɗo miskinagal e kan ɗon ko yeere zalika waɗi noon bima asaw sabu ko ngafanno ayuɓre ko ngafanno Allah ko kadi o kan yaftade ko jagitanno ko wafde Allah nde woni ko yiddude ayaji Allah ɗe ko jaggita ko warde annabaɓe e warde moƴƴuɓe daiman ha hande eɓe hen ɗode sadaqallahu alazim
من تفسير سورة الأنعام. قال الله تعالى قد نعلم إنه ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون. قد نعلم الذي من عندك إنه هو نكنيم لا يحزنك الذي يقولون كاله إن مسمى إن أدم ما سناد الله على جب بندني كم جد نجد سألني إن مسمى نفي فإنهم كم بنون لا يكذبونك فن ثامده ونعم بفنك كبير فنك ونعم بفنك ولكن الظالم يكون تونيو به يجحدون بآياتك أجل ذي بجدك أجل ذي بجدك ونعم بفنك على من يدل. عن علي رضي الله عنه قال إن أبا جهل قال للنبي صلى الله عليه وسلم إنا لا نكذبك ولكن نكذب بما جئت به فأنزل الله الآية. رواه الترمذي. سيدنا علي رضي الله عنه إن أبا جهل أبو جهل قال وينه للنبي صلى الله عليه وسلم إنا من لا نكذبك ونعم من فنك ونعم من غنى فنك ولكن كنو نكذب ما جئت من فنك غداكو ونعم من غنى فنك من غنى فنك غداكو لمن بيرنا غو ngol Allah jipin o ay e min gandi kay ko kalta ko mittumana fe kono ya andana be fennerde ko ay ajal de ngone fendu de ngone yeddu ra termizi. An Jabir radhiyallahu anhu qala lamma nazalat hadhihi al-ayatu qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum ila akhirih. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعوذ بوجهك أو من تحت أرجلكم قال أعوذ بوجهك أي يلبسكم شيعا ويذيق بعضهم بأسباب قال هذا أهون أو هذا أيسر. رواه البخاري والترمذي. جابر رضي الله عنه لما نزل جيبي هذه آية جيبي آية بيو قل هو قادر على أن يبعث عليكم عذابا فوقكم كان قال وني باودو إمين lefte e dow moɗon ngimmoɗo dow jana e mon Allah woni mbaɗo wadde noon nde ayo arde Allah wi ndani qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wi algoji min mollo sabu yasuma yadani meɗen lefte ngimmoɗo dow ngara ñana amen kalka min min mollo yasuma yadani ɗen lefte Allah jaɓi o wi amin tata aji walla lefte ngimmoɗon less booma on deydi dilla yerɓa tan fof bomo da sara sa ubbi wadi molo yasma molo sabu yasma ya dan liñango den lepp Allah jaggi o wi ay bisakum shi'an walla o rendina on wadan dent peccon kapten der modon wadi baado hon asbaade o men hunde mon tade wobbe be on kabo on barandi do ngañi der hen dal hada ahwa nasal dum buri hoytu aw hada atol dum buri yabbe dum kam buri yabbe. Rahul Bukhari. Oy sabu fitna hakkunde yimbe kam e lorde hakkunde yimbe ngal buri hoytude e leptal de so ngari. رواه البخاري والترمذي. عن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه في هذه الآية يقول فقال على يبعث عليهم قال صلى الله عليه وسلم أما إنها كائنة ولم يأتي أبيلها بعض. رواه الترمذي بحسن حسن. سعد بن أبي وقاص يقول لهم يقول آية قل وقادروا قال لهم بعض يمين لفت نيرون دو جنامون walla ngiro on less kalka on walla ɗum ɗon ko qala sallallahu alaihi wasallam wi amma innaha ka'inatun ɗum de ko wonarde ko ɗum gonujum koko wonarde kono walam yaati aranta awil ha firmu mbaɗo aranta firmu ma aɗa kono waɗanta eyi kono kam eɗen jiiya saafo
wiye hen saaji kartaji mbaɗi woodi maaɓe hen walla dillere leydi waɗi woodi maaɓe hen ɗum waɗa saafo wona waɗa koyi ko ne waɗa koko waɗata koto watta kam ko ñaguino ko woto artan harka yimɓe fof ɗum kam o jaɓanama ɗum kono saafo kam ma waɗ waɗa hakkiɓe hen waddatɓe hen qala allahu taala وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين وإذ قال إبراهيم تنك إبراهيم وي لأبيه بامم آزر بام بيت آزر دويم أتتخذ أصناما بلا جت السلام بلا آلهة بلا دمك الله بلا جت السلام بلا دمك الله إبراهيم إني من أراك من يما وقومك أن يما به في ضلال مبين غنوك مجر لابتن kono gonno koye majjere lattude ƴettude sana waɗi ɗum Allah ko majjere on aya an abi hurayra radiyallahu anhu annabi sallallahu alaihi wasallam qala yalqa ibrahim abahu azara yawm al-qiyamah wala wajhi azara ghabaratun wa qataratun fa yaqul la ibrahim alam aqul laka la ta'sini fa yaqul abuhu falyawma la a'sika fa yaqul ibrahim ya rabbi إنك وعدتني ألا تخزني يوم يبعثون ويخزني أخذا من أبي على بعض فيقول الله تعالى إني حرمت الجنة على الكافرين ثم قال يا إبراهيم ما تحت رجليك فينظر فإذا هو بذبح ملتدخ فيؤخذ بقوائمه فيلقى في النار رواه البخاري في بدء الخلق أبو هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم يلقى إبراهيم أباه إبراهيم ما هو بامو آزر يلقى نندرغ ما هو بامو آزر وعلى وجهه آزر تيس آزر من ودي غبرة نفردي وقترة النبل يسمون فندي ها نبل فيقول لإبراهيم سيدنا إبراهيم يمو Allah ma gulla ba mir mi yano wala ta asni wata wafam mi yano yaar gonda am cella ay hande no bada fa gulla bu bam ko yamo fa yamo la asni hande kam mu wafaram mi tagal ma fa gulla ibrahim nyaago Allah wi ya rabbi innaka atani anda fadani kam Allah tufzini nda hirsinta kam yami basen nyane yimbe ngi hirinte afodni wonda hirsinta kam nyan darga فاجي خزين أخذ من أبي على بعض فنو قتش قد مولود بابا قد ودو تانو ما فهم له ما فهم له ما فهم له فاجي خزين أخذ من أبي على بعض dina makko goddo hido goddunaado e nyaawde e gel ɓural ñande hen fof ko ɗum hesinaade ewa fa yaqulu taala inni haramtu jannata ala alkafirin min noon yahamin aljanna hefere neɗɗo maɗa kefere kam mi waɗi on naata aljanna mukko ɗum ko ɗum ala kaldigal ɓenni aljanna to aduna fof noon wonde simi qal ya ibrahim on sa wiya ibrahim ma tahta rijlek fokon leskoyɗe ma ɗo fokon leskoyɗe ma ƴeew leskoyɗe ma o ƴeewa o ƴeewa leskoyɗe makko ɗe fa yanzuru fa ida huwa bi zibhin o tawa tan ko hirsa murtadihin ene moddi ƴiƴam fa yukhadu bi gawayimi ɗum ɗon nangue e koyɗe mum ferga fi nawere ley jeygol o wiya ay ɗum no wayni ko mayi ha gasi han kadi heɓɓita ko wurtata oɗo asan mayde kefagal ha gasi han kadi jeygol tan fayi wawa heɓɓitade hen kadi heɓɓitino gila aduna ga rawa Bukhari fi badil khalq an abdillahi radiyallahu anhu qala lamma nazala alladhina amanu
ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن هم مهتدون. شق ذلك على المسلمين فقالوا يا رسول الله وأينا لا يدعو نفسه؟ قال ليس ذلك إنما هو الشرك. ألا تسمعوا ما قال لقمان ابنه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم رواه الترمذي والشيخان. عبد الله رضي الله عنه أبي لما نزل الآية في نبي الذين آمنوا بين قوم بالله ولم يلبسوا إيمانهم بظلم براني جبان لمن بيو ألافو توانينغ ونهن مانا بتوانيها هيدر بنغوندي بتوانيان هيدر ولكن لهم رانو بنغوني جيغي به ولا ربه بنغوني هوتو ñan darga te fu mutu bengon rewbe lawol be bengon rewbe lawol be ndego ay jippi sakka dalika adam sunni dum tiidi e julbe hulbini e julbe فقال لهم يا رسول الله إيه لا رسول الله وإن الله يلمسه فلا يمتونيرا هورم فلا يمتونيرا قال فو أنتوني سيا ما دون جول كاتا تونيرا هيدر ندن جام ها موسى قالوا وي ليس ذلك نانغي توني كاتونغي إنما هو الشرك تونغي حسن دونغي وشركو نس غوني سكان الله هيبته وان يده وان كولي وان جيرو لاو دد لاو o wi Allah tasaw mel onanani ma ga lugma bino biyum lugma ko bino biyum ko o wi ya bunayya la tushrik billahi wa yema bingelam warin Allah haybate inna sirka sabarin de Allah de lazuma don fotone nga mawge o wiite do tanange ko shirku du wadi sije jom shirkan tan wona tanange ga gaaji na tanange keddi di kalte da Tirmidhi wa Shaykhan. Alhamdulillah. فاتحة صلاة الفاتحة.